caggal nde bottaji ɗe dewta sarwama hano hanirta ni. Kala julɗo noon heɓnoɗo hawtude inde nde ñaami ha haari, nde wonno aduna ko jokkere en ɗam. En jetti noon ɓen darinoɓe wayno Bayel Samata, wondude e Seydina Habibu ha e Amadou Tidiani Diako e kawmen Hamsa, ɓe fof arino hawrude e inde nde. Seydina Oumar, min tottuma konngol, hol weltare ma inde yaya nde? Alhamdulillah, inde nde machallah ndi weeli no fewi, kadi ndi newotama e kewal e dendagal bandiraɓe hoddiɓe e leegal he fof ari ɗo gam tawtorede inde nde, ko wayno Hamad Siraji Hamsa So e ceerno Saydou Grand Yoff e remɓe heddiɓe takkiɓe leegal ngal ha e bandiraɓe mabɓe fof e almuɓe woɓɓe woɓɓe fof gari ɗo gam tawtorede inde nde. Ɗum fof ko samde notade kewal noddago ceerno Oumar e sababude inde yaya Diallo guiɗirawo men. Eyyi, kadi so ɗum ɓenni Seydina Oumar, kamɓe ɓe wi ɓe dañi weltare guila ceerno Oumar ari ɗo e Maliga, duɗal ngal ene janggina no fewi no fewi. Kala heure mo arɗa assalatu ko jangde almuɓe ɓe findinde ma, arɗo fof ene koɗo arɗo fof ene jogui to jippi. Kadi guila o ari e leegal ngal, ɓe yii kadi diina o e sunna o ene wuuri ɗo no fewi, ɓe yetti Oumar Korel, holko anne kadi ko ɓeydata hen? No, ɗum kam ko ɓe kaali ko ɓe kaali hunde nde ganduɗa ko hunde nde ɓe seedi. Neɗɗo kala ko ene haala yo haala kadi ko seedi, yo haala kadi ko yii. Ko yii ko ɓe kaali kadi kamɓe kadi nde wonno nde o arano nde ɗum ɓe jiyano ɗum ɗo kadi ɗum arano ɗo kadi ɗum alano ɗo. Ɓe kaali ɗum kamɓe koye mabɓe. Nde o ari nde o ardi ko jangguinde e saabu Allah en nelaɗo mum jangguinde duɗal Qur'ana e daɗe jamma ene jangge jamma e ñalawma subaka e kikiɗe jangde Qur'ana ene jangge. Kadi ɗo e leegal he kadi gueɗe hewɗe hewɗe ene ɗo wonno ko sababude duɗe Qur'ana nde itti ɗum. Kanko e ɗimmijo makko gonno ɗo ene wiye ceernajo mi yejjiri inde nde kono ko kamɓe gonnoɗo eɓe jangguine. Kono guila o ari ɗo kanko ceerno Oumar eɓe dañi hen weltare mawde ɗe ganduɗa hoorema eɓe jogui coftal kadi e jangguinde nde. Sake emo ɓeydiɓe pouvoir, emo ɓeydiɓe doole eto banggue jangguinde. Haysinno ɓe gonnoɗo ɓe alano ɗo doole, ko ari ɗo ko ɓe heeɓi ɗo cuusal no fewi. Nde wonno ɗum ko barke waɗata ɗum kadi ko kadi kamɓe seremɓe arnoɓe hawriti e inde nde. Ɓe holliti kadi hakkunde Oumar Korel e ceerno Oumar Sow, wondude e ceerno Saydou Sissoko. Enɗam eɓe jokkodiri ɗum no fewi no fewi, kadi ko kamɓe jeeyda wuuro woto ɓe jeeya ko Mistre Uba, kono kamɓe fof kadi koɓe renɓe Qur'ana. Sema, hol ko ɓeydata hen e raɓɓikinade? Eyi, ɓeydam hen tan vraiment ene yooɗi ene fewi. Sake so almuɓe waadi ni wayi no hani kadi ɓe rewi koye bindi mabɓe, kadi ɓe dewi koye defte mabɓe. Eyi, parce que ɗum ɗo ko hunde nde soyneno kadi hunde hande. Eyi, kamɓe koɓe sehilaɓe haqqan eɓe jokkodiri no fewi no fewi. Dendagal ko woni e goɗɗo o, goro fo ene humpiti ko woni e goɗɗo, eɓe jahodira saabu ko ɗum woni diine. Voilà, kadi en jii fedde ballal Allah ɓe darima hen, ko wayno Seydina en, Habibou en, Tidiane Diako en, Bayel Samata en, ɓe waɗiɗo golle pawdinde. Deke fedde ballal Allah kalto woni ene jokkodira en ɗam e raɓɓikinade. Sema, holko ɓeyta hen? Ɓeɗen min tan gerema yooɗi fewi, alhamdulillah rabbil alamin. Yaya ko moƴƴo, kadi Oumar kadi o boobo innirama Oumar Sow. Vraiment en beltima fedde ballal Allah foof. Ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde wowde jokkodirde, nde hunde nde wowde waddude enen koye meɗen. Ilato misira ha to Dakar ga. Ɗum ɗo ko en goppi golle men, en goppi hajuji men foof, en gari tawtorede inde nde. E min e Tidiani Diako e Bayel Samata e Habibou, vraiment ene yooɗi no fewi, machallah. Tidiani vraiment ɗo yooɗi ala foof wawi ɗo ɓeydude sowona machallah rii fayde, moƴƴi waɗi fayde. Eyyi, ko noon Seydina Oumar a jarama. Misira TV ko ɗo haddi e moon ha saha goɗɗo. Ɗum noon yo Allah hokku en